محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فرجول بننتي محمدا gurdam nay tido mada kay sabi fabu mada julbe kay mido andi jimbe ne gandi kay burema habibu muhammada yefuta fawden kam jadi ebe alla andini ansubi kala rokano be makam kebi darana de sunna muhammada Aramantu kilo jam nyalmo altine annabi on woni qur'anu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عنهم أجمعين ورضي الله عن سيدنا ووصيلتنا إلى ربنا مولانا أحمد تجان وعن خلفائه ومقدميه bandiraɓe julɓe caggal yettude allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam e ñagade allah weluyu duumiɗo yo won e cheikhana ahmada tijani radiallahu ta'ala anhu wona e julɓe windere nde kala caggal ɗum ko wiide on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu to gonɗon eno gonirɗon kala min calmini on min juurima on taw goto fof kadi min calmini ɗum ko e sifa gueɗal ngal allah hokki ɗum e martaba mo allah waɗani ɗum en calmini dendagal khalifaɓe men diine e khalifaɓe meɗen aada eɗen ñaagui allah tabaraka wa ta'ala yo allah juunan en gurdameje mabɓe yaaɓe e mabɓe kadi yo allah watton foftorde muɗum en eɗen jadanno e nden yewtere noon sira annabi sallllahu alayhi wa sallam ngam barkinorade ɗum e ngam rewirde ɗum allah e ngam ɓallorade ɗum allah tabaraka wa ta'ala ɗum ne bandiraɓe musidɓe tedduɓe en mbaɗi hen taƴitine ha joni ko jokkude tan e nden ɗon yewtere e barkinorade sira annabi sallllahu alayhi wa sallam ene wayno en kaalino to quraychiyankoɓe pellitno yaadude e abdalmuttalib ibni hashim mo ganduɗa ko kañum woni tanum nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam saabu ko kanko jibini abdoullahi woni jibinɗo nelaɗo meɗen sallllahu alayhi wa sallam caggal nde ɓe jeehi ha ladde mbiɗen ɗon ka heeɓinoɓe toon e on saaha noon ɓe jii kawisa mawɗo ɓe jii ko ganduɗa ko less koyngal ngeloba abdalmuttalib ibni hashim ko ɗon ɓe jii ndiyam ene fucciti ɓe jari kono kadi ɓe jarni daabeje mabɓe wadde mbiɗen ko ngam yiide on ɗon kawisa addani ɓe qirrade haɓe kayti yettoyade to ɓe jinno yaade to ngam ñawninade on mo ganduɗa ko kahinatu jeeyaɗo e bani saad pour wawa haalandeɓe walla ni wawa ñawdeɓe beele abdalmuttalib ene jogui haqqe e daraja hertinirede ko wiyete ko biiri zamzam ɓe jari ɓe ɗumɗiti on saaha kay ɓe qirrima nde wonno ɓe jii ko ene jabnaɓe dokkuɗo abdalmuttalib ibni hashim e oɗo sahara ndiyam ɓe mbi dokkuɗo on ngal ɗo teddungal hokki ɗum ndiyam e sahara nokkuɗo ganduɗa ala beeli ala cangli maayo haalaka dokkuɗo on ndiyam ronkata hokkude ɗum ndiyam ɗo ganduɗa ko ndiyam wonnoɗo muɗum haysino asli mum kañumne ko noon wonno kono kadi bi'iri zamzam eɗen gandi ɓooyino en kaalino e jewte men ɓennude wonde ko bam men ismaila woni ɓi baba meɗen ibrahima bamum annabaɓe koye on ismaila koye ahdu mum wonno ko nde woni nde zamzam feeño sababude muɗum ɗum ne kadi en duttota ko e mum saabu en kaalino wadde dokkigol abdalmuttalib hertinerede e teddinirede ko hesɗitinde weenu zamzam ndu ɓayde koko wonno hesɗitinede nde ɗum ko kawis ni ko teddungal kono ɓuri wonde kawis ko hokkedemo ndiyam e saaha nde ɓe cohli ndiyam eɓe jogori halkade wadde ɗum addaniɓe jabde e rewde
ko wiyete ko e jabde ngal ɗo teddungal ngal Allah tabaraka wa ta'ala hokki Abdul Muttalib ibn Hashim tanum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. ene waɗi noon ko teskate e ɗum ɗo ko kalɗen ɗo ko gila e ewnede Abdul Muttalib ibn Hashim yo hesɗitin weedu Zamzam e hertinirenede mo ɗum ko noonne kadi e ñagade mo duwaw kanko Abdul Muttalib ñagade mo Allah yo Allah hokkumo ɓiɓɓe ɓe ene mbawa wallude mo ene mbawa waddemo défendre ha Allah jaɓanimo ɗum wonko teskate e muɗum. ko ardi fof Abdul Muttalib ibn Hashim eɗen gandi sahande o ewna e hatifur rabbani o umminoma ngam yidde wadde ɗum kono noon o ronki gaynude ɗum o ronki sinnude ɗum e on saha noon ko ɓiɗɗo goto tan o jogino biyetenoɗo Haris bandiraɓe musidɓe tedduɓe en kaalino ɗum kono kadi o duwi to Allah tabaraka wa ta'ala nde Allah hokkatamo ɓiɓɓe 10 wawɓe walludemo e sinnude ko yiɗi ko kanko Abdul Muttalib ibn Hashim wadde de ƴoñademo e Allah nde andini en wonde koɓe yimɓe on saha koɓe jahiliyankoɓe kono koɓe gonɗinnoɓe on saha Allah ko goto Allah koɓe gonɗinnoɓe Allah eɓe jaɓi dewal Allah ine woodi eɓe jaɓi ko Allah woni taɗɗo eɓe jaɓi ko Allah woni garziguinowo eɓe jaɓi ko Allah woni mo ganduɗa o dokkowo ko Allah woni kaɗowo. Abdul Muttalib ibn Hashim duwi to Allah tabaraka wa ta'ala ha Allah hokkimo ko ko noonne kadi darade mo to hubal ɗo en kaalino sahande cigaji ɗe mbatte kuraji ɗe mbatte hakkunde Abdullahi ɓiyi ko kodda makko korsinaɗo o hakkunde muɗum e geloɗi ɗi o darinoma to sanam biyeteɗo hubal wadde on saha ɗum ɗon ko jokkorade on ɗon sanam wonno koye saha jahiliya eɗen moli hen Allah. ɗum ɗo feññini ko wiyete ko teddule Abdul Muttalib ibn Hashim ɗe Allah waɗanimo allati akramahu Allahu biha ka ru'ya bi'ri Zamzam wa hafriha wal ma'i allazi naba'a min tahti khuffi naqatihi wa khuruji al-qidahi ala al-ibli la ala waladihi hiya fi az-zahiri karamatun li Abdul Muttalib illa annaha fi al-haqiqa هي آيات النبوة المحمدية وتباشيرها. وي عبد المطلب دواو مودم e feññinanede ɗum ko wiyete wendu Zamzam e hollede ɗum nokku o e yeɗanede ɗum hesɗitinde wendu ndu ha ndiyam yalta ɗum ɗon ko teddungal kadi ko kawis mawɗo wonande Abdul Muttalib ibn Hashim ko nande hoyɗude koydol ngol ɗon e ewnede yo hesɗitin bi'iri Zamzam yaha yiiloyo ɗum ni ko teddungal kono kadi hollede maale muɗum en kaalino jeyi cikatoɗo o ha e cowodiri rufanodi ndi ko noonne kadi kawis goɗɗo ene tindina wonde Abdul Muttalib ibn Hashim wonno ko joom kawisaji ɗum ene tindina ɗum ko kalɗen ɗo ko ɓooyani ko woni ɓulgol ko wiyete ko ndiyam e less ko wiyete ko tawre ngeloba makko ndewa kanko Abdul Muttalib ibn Hashim ko noonne kadi ene tindina kadi teddungal Abdul Muttalib ko wiyete ko yaltingol cigaje ɗe walla mbiyen kuraje ɗe yaltingol muɗum en ko wiyete ko geloɗi ɗi ha wawi dandude ɓiyi ko biyeteɗo Abdullahi mo Abdul Muttalib ibn Hashim mo ganduɗa ko kañum wonoyta jibinowo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. ɗum ɗo fof de ko teddungal ngal ganduɗa ene feññini ɗum kawisa Abdul Muttalib ibn Hashim ko teddungal makko de kono noon to bange haqiqa to bange ko wiyete ko woni asli muɗum ko ɗum teddungal ko ɗum kawis ko ɗum wiyete ko aya tindinowo annabagal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko noonne kadi e bel wetto jogorɗo addande yimɓe walla peeñanɗo yimɓe wonde oɗo gorko kawisaji gonɗi e makko ɗi so tawi woodi jaltoyɗo e makko baɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama hawnaki
ɗum ɗo wadde firti ko kanko Abdul Muttalib woni peññinɗo ɗum yiya kono to bange asli o ko nelaɗo Allah woni e feñje ɗon ko nelaɗo Allah woni e feñje e Abdul Muttalib ko nelaɗo Allah eggunoɗo e baba Adama to bange keeci ko nonne kadi o eggi annabi Sisu to bange keeci non ha yettoyi kanko Abdul Muttalib ibn Hashim ɓadiɗo ɓe ganduɗa ɓe ene jogori yiyoyde nelal nelaɗo Allah ene jogori tawede nelal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah holli ɓen teddule ɗe ene tonga ɗumen ɗe ene gartira e hakkillaji muɗum en e wonde dalilu laaɓɗo oɗo gorko jogiɗo o ɗiɗo kawisaji so tawi gorko yalti e muɗum wi ko annabi sallallahu alayhi wa sallam baɗo no nelaɗo ni so tawi wi yalti beele hakkillaji ene mbawa jabde ɗum wadde de oɗo kawis ko Abdul Muttalib feññini ɗum kono to bange haqiqa ko nelaɗo Allah woni ɗon sallallahu alayhi wa sallam ko sabu teddungal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko nonne kadi ene jeeya e kawisaji he geloɗi ɗi wonde yaade ɗumen ha temedere islam ari irri ɗi geloɗi temedere ɗi ganduɗa cottirama Abdul Muttalib to bange haqiqa ɗi cottira ko leñol nelaɗo foof sallallahu alayhi wa sallam ɗi dandira ko sababu nde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum o daɗiri kanko Abdullahi bamum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko kawis mawɗo kadi nde tawi diine islam ari irri nden ɗon ñawore woni cottigi gorko baraɗo ko temedere ngeloba so tawi ko debbo ko feccere ko gorko heɓanno ko woni 50 ngeloba bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗiɗo kawisaji woni ɗi daññoɗen rendinde e ɗiɗo teskuyaji daññoɗen rendinde e raɓɓiɗinade tan meɗen timmi mintaji men timmi ko wonde Abdul Muttalib ibn Hashim ɗiɗo kawisaji ɗi o feññini ɗo ko yo en gandu ko nelaɗo Allah feñanimo ɗon feñata ɗon Allah woni feññinde nelaɗo Allah e Abdul Muttalib ibn Hashim wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin ceerno Ousmane Camara min calminima min jurimama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah nyoke Ahmada yew haala maako wo Allah tan woni golle maako wo sunna tan tijjani o newo jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema Habibu Muhammada yew fuuta fawɗen kam jaɓi eɓe Allah andini an suwi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna Muhammada